Ay. Hande non addunoga mo ko jewten. Yewtere ne jewten memande. Ko hunde nde ganduɗa c'est très sensible. Min jewirtumami ko yitere min mawnamami. Je te considère comme mon propre frère. Mais pourquoi Ousmane hina ñalawma goto tan jiɗa bonnude adunam pour zéro? Ibrahima. Oui. Ibrahima mata yumma wona debbo. Ibrahima ala miñiraɗo debbo walla mawniraɗo debbo. Min gurdamam Ibrahima boni ko namdotoɗa kam ko wona ko jogui min. Mi ala ɗum gorkam ala ɗum. Min ɗum haajam ala hen ha haajam ala hen te aɗa yenna min on soɗa haala aɗa wiya kam so nene ma ɗum ɗon lawol ma ala hen ala ni ko mbatta wila ala kalis aɗan ɗo moɗomi ɗo kay mbaɗen nokku gonɗum hen mbiɗa holɗum mbimi aɗa andi ko haalma ko wona foof haalte aɗa andi ɗo ɗo gonɗen ɗo ƴeew caggal ma ɗo ko auberge an noddi kam wi kam yen ar ha gueeji so ala kalis ƴeewan feere ko mbaɗen hol feere mbatten mi anda ko jiɗɗa wiide an mbimi ka debbo komi gorko fam tan holko mbiɗa gorko debbo an usikkata tu te prends pour qui sa yiɗi caga yiiloyto ɗum mais tu oses me gifler mais je te prends pour qui ayi an anda kam joni c'est la merde kalisam wala photo ɗi naata réseaux sociaux an ma aduna fof yi bannuma ɗo min wima noon mami bone ha bona men kon kaldu ko jinni namdade ma o fet ko mbaɗum an ala ko mbaɗɗa kam ko mbaɗmami ko a nawani kam to ceerno walla bilejo walla des trucs du genre mbatta wonko jaleɗo ko mi nawma to ceerno pour holɗum pour ligade ko ɗum nanuɗa hande kadi hakkille ma anda est ce que aɗa andi neɗɗo so nawima to ceerno a namdimomo yeddi kala ko wonnoma e ceerno hebboni joni kay jettuɗo ah bien sûr mais an est ce que le même sentiment mo joguimi kañum joguiɗa hen a waɗat dute joni par ce que min au fait komi juɗɗoma hami wa maîtrise de hooram somi jooɗimi 2 jours mi yanima il faut mi ara galle moon juste pour yidema mi rutto galle ça te fait pas bizarre bébé no jiɗirɗa kam no jiɗirmami ni ɓuuri ɗum laabi temedere aɗan yimɓe ɗiɗo noon soɓe jiɗodiri à chaque fois rek il faut goɗɗo o sikka kañum ɓuuri yidde goɗɗo te an hay sumi haalnanimo aɗan no jiɗirmami ni ala debbo mo jiɗirmi ɗum hande hen
e aduna. Mais pourquoi prouve-t-elle comme une autre? Neɗɗo fof eno Allah windiri ɗum kala ko mbawmi mboɗum haalanma message belɗo fof mboɗum nelduma pour min hannde ala debbo gonɗo e dow leydi mo wona an ko heddi anani a bien sûr wona te aɗa anndi min somi wawino arde galle mum subaka e kikiɗe jamma e ñalawma mboɗum toon kono mi aɗa anndi bamma yiɗa gorko garowo galle mum ni ƴeewma ko mbawmi hen. Mais en parlant de Baba, mes trucs du genre, mais toi, Anne et Bama, je ne vois pas une bonne relation entre vous. Qu'est-ce qui se passe? Pourquoi vous n'avez pas connu? Il n'y a rien pourtant. Mais là-bas, on est très bien. Et maintenant, on devient fait ça. Mais d'art de l'onji, moi, l'onji, l'onji, l'onji de complicité, des trucs du genre. Non, c'est pas grave. Faire Baba, mon pour nous, Karen Halamen, Baba, minen dido emin nandiri nice. Min galle mon Aïcha tan, njimi no jaggi relation. Oh, bébé. Affaire famille, pas une moya bangi. Karen ko kalona den nana, wima mina Baba, ça va anni de. Mais en pourquoi de frère comme? Mais mine, je m'intéresse à toi. Et me dit beaucoup de familles, c'est pour cela ben nandoma. Mais de hala hajama de frère comme ça. Non, mais il a dit d'affaire rouge. Mais quand je parle du sérieux, je parle du sérieux. Mais pourquoi de frère comme? Mais moi de frère et m'gourna. Comme d'accord, on lui Mais il a dit d'affaire rouge. D'accord. On laisse affaire famille toi. Chaque fois c'est comme ça. Non, mais tu m'énerves à chaque fois. Yon Gatiko. Tu prends le temps à ça. Gatiko. Ok, on va gasi on va peine la famille tout ça continue. Mais pourquoi on a dit la famille man? Oui, mais mine babum emin celli emin jam emin jewtide joni ko nyidda. Min met ande don cello don jam mi yita mi yak mi yani tan. Yeah, ok, joni dum gasi. C'est bon. Min nodduma sa yi noddima haɗa andi joni situation o sagi ni no gardunono ɗo e han ni no mbami waɗi différence wona ɗum kam ma andu kam mi marki pa goto e taggal nde immi haade wayi noon ka ɓi kawa mi ƴeewi mi tawi mbeɗa ma wawi hokko sens eyyi pourquoi mbeɗa ma hokka sens mi arta tan mi sasa mi waklo banggue ma an ala wawa donc mi hokkuma sas ma taw kadi ko saabu Allah taw kadi ko saabu en ɗam ndiduɗe haɗen jiggoyade banggue goɗɗo hokkuma sas ma so hawre aɗa jogui sas ka joom arsu Allah waɗa ɗum so tawi noon ka malko saɗa ala sas mi jaɓɗo hoddir sas o noon ko ni wayi aysata komi jiɗɗoɗan cuɓoɗa noon an suɓotode wonani an suɓoto gueɗe ɗiɗi mi resma mbaɗen mariage meɗen mi heddo ɗo wasɗan illa ɗum mi ɗanno ganda kam a wasi kam hanti wawata lesdan par ce que haɗa andi somi yaltiɗo mi yeehi caggal lesdi ndiyani toon tuum komi waɗen toy par ce que paami ko riche wona ndiyanmi faɓɓemo goo ɓurɓemo wojju ɓurɓemo jogo kaalis te aɗa andi mi ummotako dow mi ara jippo less oro tan mi ara resma ɗum noon ƴeewa an jaɓa guila joni mbaɗen dewgal ngan wasiya won salma sa waɗi benque ñengi ɓen ɗiɗi donc amadou so partirde ƴeewa su ama noon arki ɗiɗi kira suɗar kam wara jadi an min mbiya caggal leydi ha arti mi waɗa mariage ma minima nden gay aɗa andi dole potani kadi ko jiiɗa prix yartata ma somi arti Europe o ɗon tollimi ɗo mi dépassat ɗo somi dépassé ɗo mi dépassé ka nden wawatami resde mo caggal leydi mi jippoya ɓe ngaji tan mi ara mi resma wawata won hande mi dépassé hade waɗede mi dépassé noon mi resma ɗo joni mi jooɗo sarma mi wasi hay noon
ala Allah ka an jogal hoddir isno Allah hoddira min anday to Allah hoddir to do wala yaminas an gal jabtan jeewa so tawi Allah ma hoddir mo asras dem apara wallahi neɗɗo ala arsu kay sa addini ɗum arsu kay yosin yeɗa min a yeɗa kammi mo min de ka yeɗa kay an ala arsude wallahi astama ala arsude min mo jogota accude men yaha a jogui darde ko boni ala probléme ganda kam komi jaaɗo komi jaaɗo eyi kam yeccitta kamo so Allah jaaɓi aɗa jooɗi joni jamma yimɓene lelo aɗa namdo café a namdora café de ha ɗanɗa joni jamma mo wima ɓuuri yiddanade hen minen e mo wima ko feɗitta danade hen ista ɗana heno batta baba haala so ñawi yo nande ceen wadde nanɗe celli kono kam aɗani jiiltoɗo waali e jiilotoɗo o waalti ɓurɗo bafal hewade ɗum ɗum yen jahore gubbaɗe on kasi so ande aɗa paari café noon so mayi ko andu wonte gasi ella min e makko dey min yaadi mi hulɓini seydi so mbimi ɗum jinno ay min kom puɗɗinoɗo ɓoorade ni wona yi kam o jilli mbani mami momani nanon koye ɓoora tawde mi addana café jinnomi ko mbaɗa feere jombajo ma o hurto hankkadi i ko fawte hen mane mi won miijo arte men he miijo hande yo hanki sukaɓe ma ganda jooɗade jamma mo jeeyani mano ɗanti ɗum sago ɓinguel ma guel ɗo ganduɗa ka bonnu ɗum ha boni min jamma ma walani ɗo o tampini kam ko haala nde jaaɗa fof ko babam kam hoɗo mbimi an bama joni ko hoɗen cukalel aɗa nde artani hen joni o ɗo feere o hurto o ara yimɓe gonde e galle he taw ya garta warta foti mi añani o ara o hurto min jewtino ni ine makko e banggue boɗon banggue ha mbinomi jettontumo appartement pour l'instant parce que yiɗa nawɗonayi galleji goddiɗi par ce que fof koko loi la plupart dañi wonda hen ɗon ko jaɓanimo appartement goto wona hen le temps que galle goto mo jaltini wonɓe toon ɗen kono yala aduna o jalade kay ko joote sa nani kay aɗa ƴetti appartement aɗa waɗa hen kalis aɗa waɗa ni aɗa wattani tawa kalaɗo nawɗa jomum suudu nana dow hay goto wonani hen cuuɗi nan ɗo wona goto de kay aɗa wawi addudemo aɗa hurto e galle he yimɓe fof gona ɗo gotel en fait min añandi ɗon gañanmi tan ko an gonon e caɗele ɓen gonon oɗon dugde ɓen oɗon mbason dañde compréhension l'un de l'autre par ce que min haala cewa kam mi haalani haytako an aɗa andi est ce que mboɗo meeɗi jettade mboɗo meeɗi fiide ala debbo fiyatake debbo yannitake seydi Sow neɗɗo kay sone haala yo haalana ko mbaɗɗa a meeɗa a fiyata debbo a huɓɓinta wonki mum kala ko yiɗi ko hen gonɗa ɗum kam ko jikku ma foti laaɓi janda e dow mi wawa limde toñowo mi haalde ko yewta toñowo ayi donc ɗum ɗon woni caɗele ɗe so taw an aɗa wawi wadde ɗum supporté ala caɗele so taw noon a andi a wawa wadde ɗum supporté ɗum wasa force de ɗum mboɗo adami doyani wonta caɗele e ɓen wonta joote hay probléme goto ala hen hay caɗele goto ngala hen won feere gaddamo aɗa wurto hankkadi ko wiyete ko haala gasi ko waɗanno waɗi ha paari ala ko mbawɗa hen ala ko mbawmi hen hankkadi mi jabrat Allah tan Allah waɗi wona min waɗi mbimi ko an waɗi son mbaɗi hunde mbiyam wona min waɗi ko Allah waɗi mbimi ko noon jiiɗi kala ko Allah waɗi ha taw ko ɓuura mbimi Allah koko yettini kono anni o e yidde nde ko an yiɗi ɗum e nder ɓerde ma
moo di ɗum ɗo mbiri foftina wona ko halam an leloyɗen aɗum ƴettanma aɗum moftani hay guete ma aɗum jagga suuɗi jagga ummat eyi aɗum ina wona ummat joɗɗinoɗen mi yewtini heen e makko inchallah